kane sujjiɓe tijan tarif aɗaɗeɗa maɗaɗeɗa ballal diine ko yewtere mon bandiraɓe ballal diine ko yewtere mon yuɓintede ɗo e saktide men Daka FM mo 94 toɓɓere 9 ballal diine an joguiɗo caɗele tamamuya an joguiɗo caɗele salligue an joguiɗo ganumo juulu an joguiɗo caɗele lotgal janab a hetto yewtere men ballal diine an joguiɗo caɗele ndonu caɗele askugol hetto yewtere men ballal diine ko yewtere mon yuɓintede ɗo e saktide men Daka FM 94 toɓɓere 9 yontere kala lawol gotol ene yuɓinani en ɗum ceerno baradia ɗo e saktide men Daka FM 94 toɓɓere 9 alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخنا أحمد التجان وبعد تقليت الله يجود الله صلى الله عليه وسلم يتود شارم بمدن خليفة مدن قلت تونتون دكارو wondude dandangal seto e minni ko ceerno ibn ceerno en calminiɓe to ɓe goni e ɗo ɓe goniri kala en juurimama ɓe ko noon en calmini galle ceerno seydi alaji ali e dendagal seto kala en calmini noon ne kay galle ceerno ahmad baro en calmini dendagal galle o seto kala ko noon en calmini galle ceerno hamme baba talla e dendagal seto kala e kuuɓal ko noon kay wonon ɗo e yewtere meɗen nde ganduɗa wiitede awnuddii jaggan en kaɓirgal ngal ko ɗaha moussa ba toon to legal rahmatullahi e yesso haalirde nde woni ɗo ko ceerno barodia ko noon tigui eɗen gandi yewtere meɗen awnuddin hande artiɗo e ndiɗon mbaadi haɗen woɗɗude noon en calmini directeur général alaji abou wondude e directeur programme basir ɓan ko noon kay wondude e karalla men mawɗo ganduɗa siraji diallo pinal janggoɓe en calmini e dendagal heɓitiɓe ganduɗama e gollorgal ngal en calminiɓe kamɓe kala liggotoɓe e saktorde meɗen nde en calminiɓe noon kadi calminirɗen ɓe ganduɗa wiyeteɓe jamareɓe Daka FM 94.9 bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaafa ɗum gandi hande waktu o ɗeeɓi dadde en seeɗa ɗum saabi hande noon e mbawata junnade e won e calminade ɗum noon en duttoto ɗo mbadi yewtere nde ɗen gandi hande o ɗen jogui ko wiyete hoɓɓe ɓe ganduɗa tedduɓe e nder meɗen wiyete hen goto wiyete ko gonɗo junggam nanogo wiyete ko Ahmad Tidiane ceerno Ahmad Tidiane Kane toon to Musfala ko noon goɗɗo keɗɗomi banggue ñaama o ko ceerno Aliou Kane kamɓe ɗe ɗiɗi yantude e ceerno siraji sara wonde e kamɓe goni hande hoɓɓe men e ganduɗa ma saktide men Daka FM 94.9 e yewtere men wiyetede awnuddin ɓoyata duttoɗen e mabɓe so Allah lamɗo jaaɓi karal kondade noonne kay jarama karala meɗen ɗa Moussa Ba ɗo en guidoro yettade on ceerno Ahmad Tidiane Kane salmina bandiraɓe on sa garten hen e yewtere nde. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe tawi ɗo e Madina Gounass en gardini calminali ɗi ceerno men khalifa men ceerno alaji Ahmad Tidiane Ba e wondude e miñiraɓe makko e sete makko ɓe o liggotol islam en calminiɓe en juurimaɓe en ñaguimaɓe kadi duaau so ɗum ɓenni en calmini dendagal ko finata ɗo e Madina Gounass foof en calmini en juurima hande eɗen gari ɗo e Daka FM kadi ɗoftude hono musidɗo men ceerno Baro Dia e oɗo kikiɗa hande a jarama seydi Kane ko noon tigui banggue men ñaamo ko ceerno men ceerno Aliou calmina bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من بعث هدى ورحمة للعالمين القائل أمر المسلم عجيب كله خير وخيره خير وشره خير لأن المسلم إذا وجد خيرا حمد الله وإذا وجد شرا صبر وحمد الله ورضي الله عن شيخنا الختم الممد الأقطاب من قبل نشأتهم ألا وهي مولانا الشيخ أحمد ابن محمد التجاني وجميع خلفائه والمقدمين bandiraɓe min calmini on fof min juurima on min ñaguima on duaw eɗen gardina e calminal ɗi ɓe Allah ardini galle o alaji Abou Ndiaye e rewɓe makko fof eɗen beltano no fewi mo ganduɗa ko kañum woni teddunirɗo en hande joɗade ɗo e wawde haaldude mum woni ceerno siraji Dia
ceerno siraji dia eɗen calminama eɗen juurama kanko ceerno siraji sar kamɓe fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen mbiyaɓe bisimilla a yesso so allahu lamɗo jaaɓi en calmini dendagal bandiraɓe madina foof en juurima ɗumen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. a jarama ceerno aliou kane a jarama min beltima no feewi kono noon hannde guccanden koye ceerno siraji sar termina bandiraɓe garten e yewtere nde no hannde tan yiyan. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe radio Daka FM ɗo eɗon tawi e jokuli ɗi kala ɓen ɓe funnague hirnague rewo ko sale beleri heɗortoɓe en ɗo ene tawi kala tengti e heɗotoɓe yewtere men wiyetede e awnuddii en calmini bandiraɓe kala en juurima foof mbiyenɓe kettuki jaam kettuki malaki. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. noon bandira musidɓe tedduɓe on gandi awnuddii no wowno waadini ne heewi addu e sifaji kala hande noon mataw ko sifo oɗo ko ni o nawiri eɗen gandi duttorgol ne ceerno meɗen mo ganduɗa ko tedduɗe meɗen hono ganduɗama ceerno Habiibu ceerno yahyaa ceerno abi yahya acce toon to leegal Musdalifa hande o noon eɗen joddi e almuuɓe makko ɓe ganduɗa ɓeɗo kanko rokki ɗumen ijaz mawni koye makko kanko nihiɓe jangguiniɓe fof enen on sahade kuccite ceerno Amadou Tidiane Kane on saaha ceerno Amadou Tidiane ceerno o jangde makko nde o jangguinma guila e arwande allowol maɗa hono jiiruɗa ɗon. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin. ceerno ahmadou baradia sa namnima ko ceerno Habiibu yahya acci miɗɗi sikki tan so Allah jaaɓi inchallahu taala ma heɓ hen ko weɗɗa. ceerno Habiibu eywa mi ari e juuɗe makko min Ahmad Tidiane Dahiru mi ari e juuɗe makko gila tan mbeɗa yaara e duuɓi jeeɗiɗi ko e makko bindanami basiñiɗe kanko ceerno Habiibu yahya kanko jangguinimi ha jofnumi mbiya jangguinimi ha ndenmi qur'ana e nden ko mi reeni qur'ana mbimi mbiɗa waɗa yoga no almuɓe mbaɗata ni yaade yilloyade ko wayno Fuuta ɗaɓɓoyde janngude kaɓirgal ha e ko nandi hen on saaha yiddam e ɗum ala ko foti kono noon o yomnimi konngol gotol ngol konngol ha hande mi yejjittangol ngol konngol o wi kam bamma de wonko haalno bamma winom kalif Allah maɗa nguurndam e mayde e on saaha kanko ceernajo nde kalmi haala yidde yaade toon caggal nde nden mi deftere nde o wi kam joni o haali ngol ɗo konngol tan ɓandam maayi ceerno ene wayno ko jinnaɗam o jaati joddi e am ɗon ene haalda e am salanademi konngol makko taw mi gasata wawa wonde min foof e yidde e humpede ko woni Fuuta e wooɗede ko woni Fuuta nde o haalnimi ngol ɗo konngol tan ɗum jippi gila hoore moƴƴi ha koyɗe on ñande jejjinmi haala yaade Fuuta continue min jangumi e makko kaɓirgal ko wiyete himla ko wiyete rasmu ko wiyete tuhfa ko wiyete tawdi irshad yala qala ibnu jajar ibnu bar yani deftere wiyetende habat ɗum ɗo fof ko kanko ceerno Habiibu yahya jangguini en wadde so belama ceerno Habiibu yahya hakkude e ceerno Habiibu yahya wona hakkude ceerno e almuudu ala ko gueɗe ɗiɗi ceerno Habiibu yahya ko jinnaɗo goo ɗiɗi ko ceerno sabu o nehi o findini o jangguini machallah wadde weltare waɗi hen no fewi ɗum tagui somin namdama hawli ceerno Habiibu yahya mbiɗa jogo hen coftal no fewi inchallah mbiɗa jogo hen coftal no fewi to gandema ɗi duuɓi jeeɗiɗi mbimami ha yettanma hitande 2004 hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi ko nden o doni kam o waɗanimi kayit ijaza ko noon mami gartama ko ɓoyata so Allah jaaɓi ɗo min dutto e ceerno Aliou Kane bisimilla ma e banggue ganduɗa e hunde e ceernajo assalamu aleykum lawol ɗimmol waɗi fof eɗen mbiya tan ko ganduɗa ko ɗum qur'ana wiyan wa bashiri sabirin alladina ida asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatum min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun eɗen duwano dendagal Madina Gunas naɓe nde wonno ceerno Habiibu yahya ko ceerno mo ganduɗa ko ceerno Gunas naɓe foof mo rewani duɗal makko ɓiye walla tani rewi duɗal ma kadi ko mbiyata ko hay mo anda mboɗoɗi nani dillere mum ceerno Habiibu yahya kam yimɓe foof nanimo kadi kala nanɗoma nanirtamo tan ko jangguinde alqur'ana
ene yoni noon e neɗɗo fof mo ngannduɗaa dalil ma ko nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wonde ko an ɓuri ɗum ala dalil ɓuro ɗum towde nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kañum wi khayrukum man ta'allama alqur'ana wa allama ceerno Habiibu Yahya nguurndam makko fof o totti ɗum ko janngingol alqur'ana minen komin sukaaɓe min ngari e makko kadi komin sukaaɓe komin jiya makko tan ko jannginde alqur'ana kono mbiɗen jii kadi yimɓe ɓe ngannduɗaa ko waawɓe jibinde amen taw kadi so kaali e makko tan kaalata e makko ko jannginde alqur'ana e waawde jannginde alqur'ana e waawde qur'ana mo ngannduɗaa noon nguurndam mum fof ko alqur'ana tan rokki on ɗon kañum so tawi yehi koko waliyaɓe mbiyata ko tan maayde wona gacce e pewɗo balni ko foftere wonande pewɗo sabu eɗen nganndi kala neɗɗo pewɗo oɗo aduna ko ɗum kaso e ma ko ɗum kaso bonɗo e neɗɗo pewɗo wadde to yehi to eɗen jorti ko gonnoɗo e kaso omo dañi garas omo yaltina omo yehi omo hoddinoyi joomi ko eɗen mbiya noon yo won koddiɗo Cheikh Tidiane e koddiɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e ceerno Habiibu Yahya komin nganndi e makko ko minen mbiɗen mbawi wiide ko seeɗa kono kam ala kulli haali min ngari e duɗal makko non hamin jooɗi ɗon tigi rigui taw mbiɗen batti haqqillaji ko 2009 min goni ɗon ha 2017 2009 on saaha nde min ngari ɗon ɓuuri wawde janguinde ko ceerno yahya rahimahullah yo Allah yurmomo yaafomo kankone on saaha ceerno Habiibu Yahya noon min gondi e makko seeɗa o janguini amen ene jeeya e wawgol ceerno Habiibu Yahya janguinde tan kala nde o janguintama o jaɓata aɗa winda tan aɗa yaaha ala il faut jogoɗa suura kala ko famƴi ko ma jogoɗa suura kadi ko ma gona keɗanteɗo daiman miɗen teski kala mo yino oɗo so tawi a wallama aɗa wawi yaade an cikkata ko yiɗama saabu so yimɓe ɓaari a ɓarata so tawi a windi o jaɓata tindindema sa o watta feere ko ha jogoɗa himme e wawde reftinde hoorema o wima yaya timoya allol ma gona hijjude ha wona minute aji 30 minutes en uma ya ar deftoɗa on saha so tawi a reftima kala ko bonnuɗa hen o wawa saggiddema kadi keɗal ko karpat kanko ceerno Habiibu Yahya eɗen jii e coftal makko jangde o ummo galle makko o addoya almuudo o tina almuudo hande arani janggude o ummo o waɗa wela makko o addoya almuudo en jii ɗum e galleji kewɗi ceerno Habiibu Yahya e himme kam hay goto o fotani e himme e wawde janguinde est ce que jarama noon tigui eyyi ko noon ceerno ono ceerno Siraj Sarr ko ɓeyduta e dow ko ceerno Aliou haari ko jarama no fewi ceerno Aliou en paami haala ka waɗi fayida no fewi ceerno Siraj Sarr ko ɓeydata e dow ko addi e ngol ɗon konngol tigi e jarama ha no fewi ceerno Ali e nde wonde ɓeydude kado haala wona ko weebi saabu ko gandu sifoto gandu wawi haltude moƴƴo kadi neɗo moƴƴo ne weebi sifade ene weeli sifade kadi ne satti sifodade tigi koɓe kaali en makko ɗo banggue fuɗɗode guila to ceerno Ahmadou Tidiani Kane en paami ndeke ko jaalal manggal ko ceerno mo ganduɗa ko gandu Allah ko jiyaaɗo Allah mawɗo e nder l'islam o temti kadi e gonka almudagal wadde ko jiyaaɗo Allah tigi en paami en hol gonɗo ceerno Yahya kono ha joni ha ɓuura labde e so tawde ko hunde ko tonguɗen ko fota wonde namde meɗen ceerno Habiibu mo ceerno Yahya hol gonnoɗo ceerno Habib manam to banggue asli ha yetti e oɗo saaha beele yonta oɗo tawaɗo nanirɗo ndeɗo dillere e sunnude aduno fof ɓuura famde hol gonnoɗo ceerno Habiibu Yahya acci eyyi ceerno Habiibu Yahya ko ɓi ceerno Yahya bammakko wiyete ko Yahya eyyi kanko kadi asko makko kam ene weeɓi andude saabu goggo Mariam Yahya to galle ceerno on ko bani koko debbo kamɓe jiidi yumma e baba presque eyyi kanko ceerno Habiibu Yahya kanko ne kadi jangguinimo ko ceerno Hamidou Sall to Matam kadi kanko woni afo ceerno Hamidou Sall mo adi ɓarnude Qur'anil Karim kanko ceerno Habiibu Yahya o eyyi no gonirmi afo makko ni min woni afo makko o meeɗi ceerno Hamidou Sall ne ari ɗo lo sal ceerno ɗo o nangui junggam o addi kam ha e juuɗe ceerno Hamid o wi ceerno ko oɗo woni afo meɗen ceerno nangui juuɗam ɗe fooɗimi ha jettimi mum kanko ceerno Hamidou o wi kam est ce que o momi hoore nde o duwi mbaddi ɗum laabi wi Allah newnanima a heeɓi ko weeɓani ɗum min mbaddi ɗum kanko toon o janggi wa amma to banggue sari o ko Fass Gounas ceerno Ahmed Tidiane Fass ko e juuɗe mum o janggi ha o tafsiri kanko ceerno Habiibu Yahya acci kadi guiɗa min jiimo ko ni tan min jiirimo ko Qur'ana o tan e sunna o tan e l'islam o tan o ala dawol gongol sowna ɗum eyyi machallah
ko noon ceerno siraj sar a fuɗɗiɗo famde kam wonde koɓe kaali e ceernajo enen hunde ni wonko ganduɗen e makko saabu eɗen jottodiri e makko sababude to banggue jinnankagal ko gonga hayso janggui e makko ko hunde seeɗa ɗeɓɗen janggude e makko en janggui ko deftere wiyetede kafrawi ɗum ko hunde seeɗa e banggue nahu on saaha eɗen kesɗi eɗen gummi Fouta eɗen garti ɗo jiiɗen mo beeleɗen mo jiɗɗen mo e korsinɗen mo no feewi ha woni jiɗɗen hebde makko no wayi foof hunde ko ganduɗa hoore ma keɗen ballitoro sababude yiide gandal makko ngal ɗon saabi o janggini en dumunna sababude on saaha noon ene wayno cukago ne heddi e meɗen to banggue ganduɗa hoore ma wellitare woni noon en jokkani defte ɗeɗon toon on saaha kono kam en janggui ɗon ndeɗon deftere kono noon en janggui ɗe Fouta kono yidde ko wiyete fiitude en ɓeydude gandal en saabi ɗum ɗon artude hen on to makko ɗo eɗen gandi kadi to banggue jinnankagal omo yañani en sababude ceerno yahyaa wonduno koye meɗen e nguurndam mum fofoof ko enen tan saabu min e makko oɗo Tidiani Kane ko minen gonanno to suudu Tidiani Kane ɗo balniɗo min mbalanno walla min gono ɗon ha nder jamma min ceerno yahyaa e kanko oɗo ceerno Tidiani Kane min baddanno ko sappo jolu hakkude galle ceerno yahyaa en e feede ganduɗa galle ama Tidiani Kane en ko minen ɓeɗo tato gondanno omo yidanno min ñande foof ha to woni min somi ari o wiyata ko bisimilla ɓendu nder hankkadi o teskimama wonde somi ari e galle he omo nanguirimi komi almudo kono omo nanguirimi kadi komi ɓiɗɗo saabu somi ari galle to omo ɓenninami nder to omo yiɗa kadi wonde ndomin garata to sababude yahya no wayni ene waye amen ni e weltare makko e yiidamo wonde ɗum ene weeli mo saabi min gondi e so ceerno yahya e gurdam mum foof koye amen wondi e gurdam mum fof ha gasi ko hen no Allah waɗi kanko ni kanko ceernajo o saaha fof min mbaɗa ara e makko mbiɗa ara e makko o yewtanami to banggue gandal o yewtanami o saggitami nde wonno mbiɗa hewno windude lettre-uji ɗi ganduɗa hoorema heewe hen caggue mi yahata makko to mi hollitamo wiya ceerno min noon mbiɗa yiiɗi ɗo saggitede ɗo no filiri kam o fewnitanami ha feewa o rokkitami lawol o wiya ko ni mbatta ni mbatta min won e caggueɗe caggammi ko ɓuuri hen hewde kono makko to wonno dawalam toon jahannomi o saggitami ɗen caggue on saaha noon tawa ne filirimi jaati kono mi ara e makko mi wiyamo ceerno ɗum ɗo ne filirimi o filtana kam ɗum aɗa andi hunde nde ganduɗa tawa neɗɗo o ne jogui haaju mo ganduɗa haaju kimmuɗo mo wowno wadde o woppa ɗinɗo haajuji makko o ara o faata e hajjuma an mo garɗo o min mi mbaddi ɗon laabi mi ara mi sohlamo taw mbiɗa jogui haaju yelam mbiɗa andi kadi koye haaju o daari o jaranamo woppude haaju makko o hucce am ha haajam o gasa o fuɗɗo yaade ɗum min mbaddi noon laabi limtinɗi kadi o hollitina min woto bayre galle o koye galle he jeeɗon kono almuɓe galle kono teskoɗe koye galle he jeeɗon ɗum ɗon noon ko wasiya mo ganduɗa jinnaɗo makko jinnaɗo amen debbo habrino ɗum kanko hoore makko tegdini konngol ngol bismade min e galle he so mboɗon e so ala ɗon ɗum ɗon foof ko weltinde e wonde wellidde neɗɗo o yo andu ko jeeyaɗo ɗon to banggue almudagal to kayne sa ari a wawata andude holto ceerno o woni so tawi a tawi ɗon woɓɓe ne jooɗi a wawata andude ko kanko jaati won ceerno o so wona kucca e makko mbawa andude o tigui won ceerno almuɓe ɓe omo newnani ɗumen aɗa jangga kono no wondi niwoyi a heɓani caɗele ala piggal ala duko ala ɗum sa ari a janggan no jiɗirɗa sona e ma wona e makko saabu omo rokka omo famna omo fammina mi hettimomo tafsiraji kewɗi ɗin tafsiraji koye banggue korka ko adi nde mbaɗami tafsiraji goɗɗi kono ɗon mi hettimomo ɗon e tafsiraji mo kewɗi kono mbiɗa yiiya somi ari omo fooɗami yomi ar mi jooɗo sara makko ɗo mi ɓuuro joñade e makko ɗo kadi no famminirta ni omo andi komi gaddude deftere no way foof o ɓeydo kadi fammindemi o addanami masala uji ɗi ganduɗa ɗiɗon e gonga hayso tawi mi jangguinoɗi walla mi wawanoɗi walla mbaɗa andunoɗi kono o ɓeydo fammindemi e rokkudemi hen gandal ha mi gandumi ndeke mi wawi dañde kadi e mana goɗɗo mo gonduɗa mo joguinomi walla namamo alano o wattani kam hen ɗum ɗon fof ha ɓeydimi famde ɗum ɗon ko kanko ceernajo o waɗi ɗum ɗon ko nder moƴƴere makko saabi ɗum ɗon foof e neware makko e wonde mon ko ganduɗa ma ceerno timmuɗo eɗen gandi kam e mbawa haalde ɓuuri makko no feewi ko jumpeten en ko ronko seeɗa saabu ko ganduɗen e makko ko ne heewi kono ko kalɗen makko koko famdar sababude no kanko no jikkori ni ha talama mi rutto e ceerno ali namdade to banggue needi no nirumani amin jiiɗe nihi te amin jii amin teski needi ma ndi ndi duumi no garɗa e makko nde amin gandi garɗo e ceerno no weera kono so iwe ceerno kam wodat ko nawti an no garɗa nden no mbanɗa ni e joni no nawtirɗa ni to banggue needi no jiiruɗa ɗum eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin
mbiɗen mbiya tan ko mbiya tan ko yo Allah tabitin ɗum needi ɗon no needi kam ko kañum woni fof sabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kadi ko ɗum tan wasori addabani rabbi fa ahsana tadbibi joomam nehi kam moƴƴini needam eyi ceerno Habiibu Yahya sa janggi e makko so tawi tan kay ka joom haqqille a jogoto needi sabu a yiyat omo jogii needi ceerno Habiibu ko neɗɗo tedduɗo no feewi baawɗo teddinde kanko teddinat hay suga aɗa yiya ndeysan sahaji somo nehma omo welnoma so tawi aɗa jangga ko wayno sa wawi en so tawi miskin nan ɗon ñande hen ko an o ɓurnata walla omo jogui bujjo en o rokkuma a hen kadi omo welnoma wonde ya janggu kono e needi makko kadi omo nehma daiman ya jogo haaju ceerno Habiibu Yahya ko neɗɗo nehowo almuudu mum e jogade haaju ko neɗɗo nehowo e andinde neɗɗo o daiman ko suufiyankoɓe mbiyata ko neɗɗo ko ibnul waqti woni ko ganduɗa neɗɗo aɗa foti wadde ɗo juuni hunde mbiya ala mi yim accu ha caggal gueƴe ceerno Habiibu Yahya omo andina neɗɗo o ɗum fotani wadde ceerno Habiibu Yahya hay kew ene kewa e galle he o anda yimɓeɓe cuwa taw arde taw kew o yimɓe ɓittani taw almuɓe nan ɗon o rendina ɗumen wona e jangguinde ɗumen ay fodde koɓe gonata ɗon seeɗa ha kew o hade burjitade taw yimɓeɓe mbawa jooɗade e galle he ay ɗum almuɓe wooda dañɓe ɗon hayso ko windande walla wooda nafluɓe ɗon hayso ko simore ɗum ɗon ko ɗum needi ndi ganduɗa ceerno Habiibu Yahya daiman ko nehowde almuudo o ceerno Habiibu Yahya ko nehowo almuudo o e ko nelaɗo sa sallam wiita ko jamire sukaɓe mon yo juulat so tawi dañi duuɓi jeeɗiɗi kala jangguɗo ceerno Habiibu Yahya en andi so tawi waktu yoni takkusan so yoni cikkata ko wonko kewi walla cikkata ko école yalti réclamation yimɓe foof jaltat calliguino juula ɗum ɗon ko needi ndi ganduɗa ceerno Habiibu Yahya kadi sa nehima e junggo ceerno Habiibu Yahya daiman a yiɗat wonde ko wiyete ko alliyanke yiɗat wonde tijjaniyanke o wurtete e jaggude tijjaniye kadi daiman o wurtete e juurade yimɓe moƴƴuɓe ceerno Habiibu Yahya komin jaade e makko to galle ceerno taw o nawiri amen tan ko yomin jaa min jiyoya ceerno min juuro ceerno wadde daiman o nehete e andude yimɓe moƴƴuɓe e wadde feere ha moƴƴa sabu saɗa juuro yimɓe moƴƴuɓe tan a ñihaɓɓe sa ñihiɓe tan a ƴeewat wade noɓe mbayni sa wayi noɓe mbayni tan a malete wadde ko ɗum woni komin kalata e needi ceerno Habiibu Yahya ni wawi nehde almuudo kala battuɗo hen haqqille tan ma yiɗum e makko kadi sa wuuri ma naftoro ɗum ma nafir ɗum kadi juuɓe inchallah jarama ceerno Ali min beltima no feewi ko noon ha joni mi arta e ma ceerno Siraj Sarr holko ɓeydata e dow ko haalede hen ko tigi ɓeydaten hen tan ko sifade no mbiruɗen ni ɗiɗo sifaji ɗi o sifi ceerno Yahya ko hunde teskade ceerno Habiibu Yahya ko hunde nde teskiɗen e gonka ka ko hunde kadi nde teskiɗen guila sukaɓeɓe hani almuɓe ɓe wadde so tawi o sifima ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ko fonde wonde saabu teskade hayni juɓɓuɗi programme guila e conférence uji ɗi o heewi tawtorede omo heewi tigui tigui tengtinde juɓɓuɗi jonde nde omo heewi kadi tengtinde needi ndi omo heewi kadi artinde e konngudi ɗi ganduɗa ko iɗe ballita beele dental ngal wawa jooɗade e deejde kono kadi ko ɓurɗen ko teskade wonande ɓe jiiɗan toon ina jangga mo jiiɗan hen fof ko neɗɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo wonde jiɗɗo firtude won ɓe ganduɗa en mbawata limtide kadi machallah eɗen jokkodiri e sukaɓe ɓe guila ɓe o jibini ha e ɓe o nehi ha e almuɓe ɓe wadde ceerno Yahya ko neɗɗo mo Allah rokki gueɗal no fewi ceerno Ahmadou Baro Dia tigui tigui noon tigui karalo rokko en dadde seeɗa duttuɗen kadi e yewtere he inchallah min beltima e golle ma no hannirta ni ene ko noon tigui ceerno Aliou joni noon mi rokkitma konngol ceerno Siraji Sarr e ko namdotoɗa ceerno Aliou kanko tigi en namdotomo hunde ko ganduɗa wonko fuɗɗi jofade to banggue needi ndi won kadi ko fuɗɗi jofade e kono ɗum foof wawi famnude en hunde e ceernaji o to banggue manam jangde ha joni eɗen ɓeyda beele ɗum ɓeyda labitinede to banggue andudemo fannuji ɗi o ɓurno yarude saabu o haali konko jangguinma kafrawi kadi o haali ko konko barnimo to banggue sharia o kono haade nden so tawi en namdoto to banggue manam juɓɓudi ma mbiyen programme no lerniri duɗal ngal e nguurndam ɗam holno ɗum siforino e sahawan eyyi kanko to banggue programme duɗal ngal o jangguinat qur'an o eywa kanko ko ɓurno yarude eyyi o ɓurno yarude ko qur'an o jomum rewa ha reena on saaha jangga kabirgal eywa hankkadi ganduɗa hoorema ɓaaroya eywa e nder noon ko ceerno Yahya arti ko nawdi fannuji ɗiɗɗi foof kanko o yarano banggue sharia o no feewi
omo wawi ɗum ni ko neɗɗo tafsirɗo kono kanko koto banggue tottude qur'an o tan o ɓurno yarude ceerno yahya noon ko arti ko noon watti nawdude fannuji ɗiɗɗi foof jangguina qur'an o jangguina sharia o yani hay lugha hay nahwu foof omo nawdano hen kanko ceerno yahya eyyi duɗal ngal kono ceerno yahya arti nde ngal watti nawdude foof eyyi tawi hankkadi kanko ceerno yahya o ko ɗum tan woni ko artirimo ko ɗum tan woni kadi ko suuɓi nde o arti nde ceerno subnimomo o wimo holko jiɗɗa baba holko jiɗɗa kanko wiyatamo baba no wonno ko tokara baba o wi baba min cuɓimi tan ko jangguinde bamma ko cuɓɗa tan ko jangguinde o wi ko cuɓimi tan ko jangguinde ko ceerno yahya kanko ceerno yahya o wiyata yahya ko baba eyyi kanko ceerno habibu wiyata yahya ko baba noon ko bamma ko innira ɗum wonan kadi o faami himme ceerno yahya o yidde mum nde o tawi kadi ko gonga e gonga on sawtorti ɗum ceerno yahya nde min jeehi ko ceerno yahya ari jottiɗon e duɗal he minen haɗa amen yaade ko minen gonnoɗen duɗal he ko minen jangguinanno ɗon Allah waɗi noon ko ceerno yahya arti o on saaha kanum heɓɓiti duɗal ngal watti jangguinde fannuji foof eywa so fini subaka jooɗima ɗon ina wona ɗon ha tisbar tawa ɗum ɗon o tampata o haaɓata o sekata jangde kay ɗum tawoni programme makko duɗal ngal noon watti nawdude foof sa sohli janngude sariya sa ari a janngat soko luga cohluɗa sa ari a janngat hatta janngo ɓurano ɓe kadi en jangga ɓurano mumen ene yaaha ko ni woni nisam tuɗal ngal eyyi tigi ko aditi ceerno yahya aɗen rokkude ceerno ahmadou baro dia on gollodiri on kutodiri wonko lomtiɗon hen holno guurdirnoɗon e makko kanko ceerno yahya ceerno habib eyyi ceerno habib wurdude makko eywa ko nguurdam belɗam min guurde makko sabu min paami tigi ko gilli woni hakkude amen e ceerno habibu yahya omo horsini min ñande fof kadi omo ɓeydo horsinde min sabu neɗɗo ɓurata horsindema wasoradema e nder bandum en neɗɗo kala basortoɗoma aɗa andi on gilli ɓurata ɗon machallah eyyi ɗum ko haalete ɗo ko fof kadi ko Allah en nela ɗum tan haalira Allah kadi woni ceediɗo ɗum kadi ko kalanmi ɗo ko Allah woni ceediɗo yidde ko ɗon tan way hadde non tigui machallah ceerno non tigui a jarama ceerno siraji sar wondude ceerno Ahmad Tidiane Kane kono sen gandi e duttidima e konngol nambitadema holno foti ɓe ganduɗa ɓe jogui ɓe reeni hol gonɗo kodde makko hen e hol gonɗo kadi afa makko to banggue ɓarnude qur'ana e hol gonɗo kodde makko mo ganduɗa on kadi o sakkiti ɓarnude qur'ana ɓen ɗon jinno limtona en an ceerno Ahmad Tidiane Kane eyyi kanko o adi ɓarnude ko enen woni holon min Ahmad Tidiane Kane lo mon Ahmad Tidiane Kane ko min o adi ɓarnude nam eyyi caggal ɗum o rewni hen Cheikh Tidiane mo baba Amadou Matel ko o rewi hen caggal ɗum ko alhaji ba legal amatoullahi bi silaji alpha ko on woni tatabo amen e ko heddi ko noon ko caggalam waɗi e ɗum mi wawa rewnude ɗum e dow ligne kono mboɗo wawi rewande ɓe inde mabɓe kamɓe foof fodde ɓarɓe toon ɓe e ɗum kadi mbiɗa sohli ɗum so tawi mi dañi ɗum walla mi ruttina namdal ngal e ceerno Ali Kane limtanam wonɓe caggal Ahmad Tidiane Kane ɓe ganduɗa ɓen o ɓarni caggal Ahmad Tidiane Kane e machallah eɗen duwono ceerno Ahmad Tidiane Kane mo ganduɗa ko kañum woni afo galle ceerno Habibu Yahya acci ko noonne kadi ceerno men ceerno Cheikh Ahmad Tidiane saabu eɗen teskine garɗen galle ceerno Habibu Yahya premier eɗen ɓuuri famƴude ceerno Habibu Yahya totti en ko Cheikh Tidiane jangguini en balni koye junggo Cheikh Tidiane joguiɗen himme andude ndeke enen eɗen mbawi rende alquran eɗen tesko nde jangguɗen e Cheikh Ahmad Tidiane on ɗon ha mbiɗen dursiɗo hisbaji jeenayyi won jour goto mbaɗi jippi fodde kassari jaami galle amen on saaha mamam debbo ne wuuri ceerno Belli Dia en ari salmindemo ceerno Belli Dia namdi kam holto jaaritemi kalam momi o wi kam holno dusittoɗa kalam momi o wi kam mbawɗo dusta hisbaji jeenayyi de ene wawi rende qur'ana te ɗiɗo hisbaji jeenayyi jangguinno kam ɗi ha dursitimi ɗi ko ceerno Cheikh Ahmad Tidiane Ba ko noon kadi calminirten alaji ba amana wonno kadi kala kalɗo duɗal ceerno Habibu Yahya la chakka a haala ceerno alaji ba ɗum foof ne ganduno himme makko e wawdemo jangguinde caggal ɓeɗo noon hankadi duɗal ngal woni duɗal yimɓe ɗiɗo woni ceerno Habibu Yahya e ceerno Yahya acci minen ɗum ɓuuri hawrude koye génération ceerno Yahya acci min iɗi noon rende caggal ɓeɗo nde ɓaari iɗi ɓarde duɗal ngal ko biyeteɗo Siraji Kane jeeya ko Musdalifa ɓi baba Abdoul Kadir Kane kono ko ceerno Yahya nehi ɗum ceerno Yahya jangguini ɗum ha reeni ha ɓaari e duɗal he ko fof koye juuɗe ceerno Habibu Yahya tan woni ha hande ko rewi hen ko biyeteɗo Yahya Li
yahali o noon e yahali on jeeya ko Tamba ɓi ceerno Saïdou Ly Chara Guiley en ko ɓooyɓe ɗon e duɗal he kala jannguɗo duɗal tan en anndi ɓe ɓooyi ɗon gila mawniral makko kamɓe fof eɗen duwonoɓe yimɓe moƴƴuɓe ɓe jaggi e ceerno men no feewi no feewi no feewi sendiɓe e ceerno Habiibu tan ko ruttade e joomum caggal on ɗon Yahya Ly o noon e Aliou Kane jooɗiɗo ɗo kaldo e mon ɓi Babali Kane Madina Centre on kamɓe ɓaardi ñalawma gooto ɓaardi ñalawma gooto e junngo ceerno Yahya e juuɗe ceerno Habiibu Yahya e taweede ceerno Habiibu Yahya ko ɓeeɗo ɗiɗo ndewi hen caggal ɓeeɗo noon wonɓe ceerno Yahya accuno alluji mumen ene ɓatti e gasde ɓen ceerno Yahya jokkitani ɓen fayida ko heewe maɓɓe kamɓe gasnidi ko wayno Mouazi Dia Mousdalifa ko wayno ceerno Aliou Bara Diop yo Allah ɓeydanmo sembe e hattan ganda guila ceerno yeehi ceerno Yahya yeehi ko kanko jogui ɗuɗal ngal yo Allah ɓeydanmo sembe e hattan so barkinaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ceerno Aliou Bara Diop Ahmadou Dia wonno kadi ko Mousdalifa Dia wonno kadi ko ɗon ɓaari duɗal he Hammadou Guissé wonno ko Mousdalifa Dia ko ɗon ɓaari duɗal he Alhaji Mamadou Ba wonne ko Amanatullahi Dia ko miñum Alaji Ba wonne kadi ko ɗon ɓaari duɗal he sakkiti noon ɓaarde duɗal he ko beera Alaji Samba Dieng wonne kadi eɗen ñaago yo Allah ɓeydamo hattan ɓeydnamo sembe kanko ko kanko toppiti caggal ceerno Aliou Bara jogui sukaɓe worɓe ɓe kanko Alaji Samba Dieng o ko kanko jogui sukaɓe rewɓe ɓe sen jii duɗal ha hannde ene wiye duɗal galle ceerno Habiibu Yahya ko ɓeeɗo ɗiɗo pittali ɗiɗi ko ɗi kaɓɓi hen kaɓɓinaɗo ɗum en jangguina ene muñiri sababude Allah eɗen ñaago yo Allah ɓeydanɓe sembe e hattan ko ni woni ɓarɓe e nder duɗal ceerno Habiibu Yahya aji foof e tawdoredemo eɗen ñaago yo Allah yurmomo yafomo machallah beltimi no feewi ko weeɓani ko nanngude almuudo gila to famɗi ɗo toppito ɗum to banggue needi almudagal wona hen ha almuudo heeɓa ko wiyete deftere lande ɗum ɗon wona hunde wemde ha tengti noon dañji hen fodde sappo e ɗiɗo ɗum ɗon ko muuyo mawgo ganduɗa Allah no rokkimo ɗum sababu ceernajo o no laaɓi reedi to banggue jangguingol ko neho eɗen gandi ɗum eɗen gandi kadi noon o wayi yidde almuudo almuudo no sifiri foof kanko almuudo ene ɓurinimo foof saabu en teskimo ɗum en makko en jiirimo ɗum saabu kanko kala ko almuudo waɗata ko ganduɗa e ko feete e jangde omo jogani ɗum himme no ɓeydirta ɗum saabu en meeɗi arde makko ñalawma goto kadi on ñalawma eɗen gaari ƴewde ɓeyditade nde tawno wonno han kadi en jii e makko gandal makko ngal garɗen ɓeyditade o sembiniri en wonde almuudo kam haajum e himme mum fofof yo huccin anni mum fofof feede jangde nde tawno ko ɗum woni ko andi ɗum woni ko foti hutorade ɗum woni ko foti nafde ɗum ɗum noon sa yi ɗiɗon kirjinali foof ko yiddemo gandal e yidde almuudo kam ko hon ɗum hen ko hen tan o woni o serani hen en meeɗi joddane makko minema an ceerno Tidiane Kane mi meeɗi joddane makko jamma goto e yoga e almuɓe kala o wi kanko e nder konngol makko o wi jangde nde kam o wona goppowo jangguinde ha o maaya o woppata jangguinde ha o maaya ɗum ɗon kam Allah sinanimo ɗum ko hen o wonata ala ko woppintamo ɗum ala ko amnatamo ɗum wona rafi wona ko wona ɗum kanko hen nguurndam makko pop ko hen o waɗata ɗum ɗon Allah rokkimo ɗum en teskinimo ngol ɗon konngol ndewi ɗum e oɗon jamma ceerno Amadou Tidiane Kane aɗa tawno ɗum ɗon holko mbawɗa ɓeydande hen wallahi ko noon tigui no mbiɗa ni sellinde konngol ma ngol ɗum o serani haalde ɗum ko coccorgal makko kadi golle ɗe kadi kolliri ɗum golle ɗe kolliri ɗum kanko foof e wonde mawɗo hatta o araɗo jooɗo caali ɗo omo tindina omo saata omo hirjina eyyi kono mbiɗani ittimo hen tan ko yaade notiyade joomi ko ɗum woni ko ittimo hen wadde konngol gonɗi machallah ko noon tigui aɗa andi e muuyo ko fodde ko Allah muyannomo e ko yinno wadde e ko yiɗanno almuudo ko ɗum kam Allah rokkimo ɗum o yinno almuudo foof taw kanko ittata kayit ko wiyete ijasa rokka ɗum e junngo makko Allah rokkimo noon ɓen ɓe ganduɗa ɓe muyannomo ɓe e ɓe ganduɗa e yidde makko ɓe goto mabɓe fof heeɓi kayit ha tengti noon ko wiyete afan kagal cukalel tokkisel arema ene yaade duuɓi jeeɗiɗi ɓaara e junngo ma enedi ma minen nde min jiima an ceerno Tidiane Kane cikkanno ko ɗo jeeɗa e galle o ko adide e mbatten jokkodirto cikkanno koye galle he jeeɗa sababude holɗum ko ɗon jiyatnomi hakke ko hooli Amadou Tidiane oɗo man ceerno Tidiane Kane o ittanno caabi magasin makko o wiye Tidiane yo jogo on saaha minen fof gondi ɗon kala ko wawi jolde ɗon e galle he ko ceerno Tidiane woni afo makko to fofof to ɓesgudu o to almudagal fof ko afo makko woni ɗo saabu on toppittono kala ko yowiti e galle he guile ko natata e ko yaltata hankkadine fofof ko junngo makko wonno ceerno Amadou Tidiane Kane nde ɗon hoolare e ngal ɗon nunɗal e nde ɗon fodde nde o itti
omo waɗi aɗa famɗirimo kono noon omo mawninirma ittude ɗeɗo gueɗe kadi o watti ɗum jurma ɗon ɗo pomɗuɗa ɗo foof eɗen gueɗe fof o waɗi ɗum e jungo ma ceerno Tidiane ɗum ɗon koko needi ndiɗon needi nde o nema annene kadi Allah walluma gonɗa ni yiiɗo almuɓe heddiɓe defti e maɗa ɗum ɗon ko firtat tan ko gandal ngal ganduɗa o andinima ɗum rutti kadi o andinima to batte golle o jangguini on golle no gollirte saabu en jiiɗa wawi golle en dumunno ɓennuɗo ndungu jawruɗo woodi ko janoɗen to guese to kono no ɗum ɗo foof ko maaleji andinde o jangguinta almudo o yo waw golle nafuya ɗum to nguurdam mum o jangguinta almudo o needi no wondirta e bandu men no wondirta e almuɓe ene wondirta e seeramɓe ene wondirta e hoore mum ɗum ɗo fof jangguino ceerno Tidiane ko ɓeydanta hen alhamdulillahi rabbil alamin ha joni tan ko ɓeyda tengtinde ko kalɗaɗo ko kanko ceerno Habiibu Yahya e wa neɗɗo wawa haaldude moƴƴere makko min kam to banggue hooram mbawmi haalde ko foddam nde kono mi wawa haalde fodde makko mi wawa haalde mo fodde makko koɗo mboɗo wawi haalde foddam nde sabu mbiɗa andi ko loowe am ko eywa ɗum mi wawa ɗum haalde saha fof mbiɗa siftora ɗum surtout ma somi jooɗima e duɗal Allah mbiɗa jangguina Qur'ana walla somi heeɓi saman taw ko sababu ko dillanmi ko mi yetta hen Allah no feewi mi siftoramo kadi mi duwanomo mi ɓeydo weltanademo mi serata kadi mbiɗa duwanomo mi serata kadi mbiɗa weltanomo saabu ko waɗnimi ko mi hattanta waɗan ɗum hooram jinnaɓam jimɓe ɓe jaari kattanani ɗum waɗani ɗum hooram alay saago mi wawi jidde ceerno Habiibu Yahya yo Allah tan ɗum ƴee makko yo Allah wattan foftorde makko be jahi rasulillahi indallahi jarama ceerno Tidiane Kane noon te garteten e ceerno Tidiane ceerno Ali Kane holko mbaɗa ɓeydanden e dow konngol ceerno Tidiane Kane eyyi no mbiɗa ni tan ceerno Amadou Tidiane Kane e ceerno Habiibu Yahya koɓe yimɓe ɓoyduɓe no feewi sabu sa anda no mbiruɗa ni cikkata koye galle he o jeeya kanko woni afa galle o nde wonno ceerno Yahya minen nde ngal ɗo premier ceerno Yahya jooɗaki gonga eyyi ko ceerno Amadou Tidiane Kane wonno ɗon neɗɗo kadi bawnoɗo jangguinde no ceerno Habiibu Yahya nehirimo ni ko noon tan o wayi noon tigui omo wawno ɗo so ƴettini yimɓe alluji jamma omo wawi wasde jooɗade ha yimɓeɓe ɓaara taw omo daari omo dursito e neɗɗo cuusɗo Qur'ana no feewi machallah e cukagam miɗen teskitomo ɗum omo taaro duɗal ngal ha yimɓe ɓaara ha wiye yimɓeɓe ɓaare taw o jooɗaki omo daari omo jangguina hay goto deƴƴata ko jangga tan karpat ɗum noon wadde neɗɗo dal koɓe mbiyata ko al mar'u la tas'al wa absir qarinahu fa innal mar'a woni neɗɗo woto namdo ɗum ƴeew cindidiɗo makko o sabu neɗɗo ko cindodiɗo mum tan wadde ne wayno wiyede ceerno Habiibu Yahya sa welama a wawi yiidemo ƴeew Tidiane Kane sa yi Tidiane Kane no jogori himme a yiɓe o nehiɓe alaji ba en Cheikh Tidiane no jogori himme tan a andan hol gonnoɗo ceerno Habiibu Yahya to banggue nedi jimi ruttanade seeɗa ceerno Habiibu Yahya wonde ko nehowo mi meeɗi ceerno Yahya ne jangguina kam deftere wotere de Bugyatul Mustafidi min gari ha ɗo sha'ir jimowo woni Ibnu Baba o wi waqtar li nafsika adaa fa inna tibaa tasriqu tibaa eɗen gandi Ibnu Baba haalugol jimol o wi ceerno Habiibu Yahya nde nendunomo deftere ma woni ko khalil walla ko tafsir ceerno Habiibu Yahya ko ɗum windi e ngarwol he wimo ko tokara baba suɓano hoorema yimɓe ɗoftiɓe Allah yimɓe focciɓe sabu jikkuji ina gujja jikkuji woto yaadade yimɓe bonɓe saka dabdema sabu yimɓe bonɓe sa yaadima en tan joni gona neɗɗo bonɗo wadde ƴeew yimɓe ɗoftiɓe Allah yimɓe moƴƴuɓe jaada e mumen gona moƴƴo wadde ɗum ɗon ko hunde siftanorimi e needi ceerno Habiibu Yahya mi ganduɗa koye hunde ko ceerno Yahya guittumi ɗum ala kulli haalin dal ko ceerno Habiibu Yahya ko way kono nangue jollor ni ina laaɓi dar tan heddiɓe caggal makko ɓe machallah ko machallah min beltima no feewi eɗen gandi waktu men o nana gasa sababu nde kanko karlo o ɓaaƴi en peɗeli hankkadi ko heddi ko ala no wayi nden noon duttoto e waynade tan beele mbalɗen ha ñande wonde gandi kam ko wiyete awnuddii kañum kam heewi arde tan koye gaworɗe kewɗe hande noon koye ndiɗen mbaade awno jen noon ceerno Ali ko mbaynoɗa bandiraɓe eyyi alhamdulillahi rabbil alamina eɗen jetta Allah tan eɗen ñaago Allah ko wayni yo heew e leydi ndi ganduɗa émission ngaji biyeteɗo awnuddii yo kew e leydi ndi nde wonno sen jii leydi ndi hannde enen madinaɓe en tinani enen mbawi wiide en tinani bonande nde no mawniri ni kono bonande nde no mawni kono holko saabi ɗum ko émission ngaji baaɗi ni wasde wadde yimɓeɓe hannde ɓe cimtante tan ko yimɓe siwnoɓe aduna yimɓe tan golle puyɗeje ɓe cimtantaki yimɓeɓe ganduɗa ko mawɓe wurnoɓe nguurndam alliyankagal haaɓe jooɗe alliyankagal kadi ko kalɗen ko foof noon sen kaali tan
eɗen kaala ceɓal gootal kono noon il faut wona ceeɓe ɗiɗi ne yaha sabu sa ƴeewi allah innal muslimina ko wal muslimati wal muminina wal muminati wal qanitina wal qanitati debbo yejjitaka somi wi noon tan noon ma wotto haqqillaji ɗi dutti woni e nene men hawli ba sabu so ceerno Habiibu Yahya jooɗima eɗen mbiyamo ko muñƴo ko baɗɗo foof o hawrani e debbo dadotoɗo biyo il faut dépasse mum timma mbawi force so wona ɗum a jotta ko galle he worɓe hewɓe nana lutti ɗumen noon rewɓe luttini ɗumen wadde ceerno Habiibu Yahya sen kaalimo en mantimo sen gudda la sakka kaalin oɗo yummiraɗo mo ganduɗa ko ummul mu'minina ummu talamisi wattullah wa talamisa ko yummum almuɓe worɓe ɓe ko yummum almuɓe rewɓe ɓe pop woni mo ganduɗa kañum botno galle o foof so tawi seere mi ɗiɗi ɓe tawaka ceerno Habiibu Yahya e ceerno Yahya fof so tawa kanko botno almuɓe kanko wambata ɓe yoɓe tinno woni ceerno goggo hawli ba eɗen ñaago kanko yo Allah juutnu nguurndam o juusde en sabu barke nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam eɗen duwono dendagal ɓesgu ceerno Habiibu Yahya eɗen mbiya yo Allah hokkuɓe no ɓe muñiri eɗen duwono Daka FM yo Allah ɓamtu ɗumen yo Allah nawir galle o fof yeeso sabu barke nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. A jarama ceerno Aliyi Kane kono noon en gandi ha joni waktu o ko gasɗo ha laaɓi ceerno Tidiane ceerno Siraji e raɓɓikinade tigi en nduwonto tan dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko hen tigui ustara ko jaalol tigui tambinogal wadde ko ummatal islam o foof duwante tengti e dental ngal ganduɗa ko dental kawtidingal dendagal seeremɓe wuuro ngo e garugol ceerno Hamadou Mar en duwanimamaɓe ɗo ceerno ɗo kono kadi galle o foof tengti almuuɓe guila e barɓe ha e oɗo saaha janggoɓe kono kadi en duwonto musidɗo men ceerno Hommage Thierno Kane e musidɗo men omo ganduɗa kay tigui ɗoftinande yewtere e dendagal ɓe ganduɗa hande wona kedditi toon gam jokkude golle ɗe ko eno Mamadou Guissé Aliou Diop Alaji Samba en e ko nandi hen dendagal dudal ngal e inde l'islam e inde almuɗagal kamɓe kala e kubal eɗen ɗo yo Allah yurmo e yaforoji yaade Allah ɓe jaahi nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam jarama e ceerno Sira Sar ceerno Tidiane Kane mbaynotoɗa raɓɓikinade moƴƴi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe seeɗa tan eɗen gandi won jinnaɓe men ɓe ɗaccuɗen galle to ene jooɗi ko wayno ceerno Abou Sow e ceerno Ahmadou Wane wallahi e ceerno Baro Ba woni Babaro enen fof eɗen gandiɓe ndeysa eɗen duwanoɓe eɗen gandi kamɓe ko kamɓe tan jaara silaɓe ceerno jooɗi ko toon gaccuɗen silaɓe ceerno no fewi kamɓe ceerno tan wurduno machallah ɓe jarama eɗen calminoɓe eɗen duwanoɓe eɗen juuroɓe jarama min beltima no fewi on jarama yo Allah yoɓan moƴƴere onon kala min beltanimon ɗum noon min calmini bandiraɓe kala wonno ɗo yeeso haalde nde ko ceerno Bara Dia jagganno en kaɓirgal ko ɗa Moussa Ba assalamu aleykum warahmatullahi taala wa barakatuh.